sultare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to hawre bonji tri yimme hunare ɓosoyaɓe horkoƴere kon waktu yoni ha to ganguila sule kame guuriki ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal batu jagoɗɗe hanki o mawɗo ndi arti ko fate banggue ɗiɗo hen fitinaji bannoɗe nder leydi ndi kene wona yontere hande o holliti ma laamu ngo uddiɗi hen loskoji luggi no fewi ha saabi kene tolno e 16 fittandu heddi hen to leydi mauritanie cour suprême riwti yogay ɓen landaji lundo wullitinoɓe ko fate banggue sumgoji jawtuɗi ñande 13 lewru mai taw kadi ɓe gullino ko ɗum rewano lawola to leydi mali julde taske ɓattima gam teskede oɗo saaha bandiji kami wuyɓe ne kewi police holliti ɗum ko caggal nde ɓe pawi juuɗe mabɓe bandiji joya tawiraɓe drog kame kaɓirɗe kewɗe no fewi to leydi guine konakiri finoɓe to loola woɗɗani kerola hakkude leydi guine kame côte d'ivoire ɓe kolliti ɓe guuri ko caɗele musde no fewi ndungu silti ndema ka moƴƴi ha moƴƴi kono ɗo saaha ari toon ko gilɗi ɓutti ɓaleji taw ko koye ɓutte bonni kala koɓe jiguino ha tendi ndiyam ɗam ɓe jaranno kala kabruji men manawen ha to côte d'ivoire rd congo thiada ghana ha to rwanda kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala jaam kawis kiɗo hen lekki ari dow men woni gorel te hewɓe ceetima ene jara hen ne daña hen aafiya hay wone ñabbuji goɗɗi ɗi jangtonoka e gorel teya ɓe ceettima e muɗuma ko wayno dogam site kame yoga e ñabbuji goɗɗi yimɓe yanoɓe taw saboto ɗum ko ñabbuji goɗɗi ɗi keptinaka gandaka tawo gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en to kordi noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te ala hewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ha mbiya alhamdulillah an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗor ɓandu wulor wandu sukara neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma jokkodire gorel te joni keptina hoore maɗa an neɗɗo lelotoɗo ha jamma jenga ɓanduma jaaɗa donka heɓtinde hoore maɗa gam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorel te sa yeehi to site internet mo gorel te a waɗi www.gorelte.com ma jengan hoore maɗa kala ko haala e gorel te so tawi ko tongode gorel te gonɗa ko leydi sénégal jokkodirta koye mamadou gaydo 77 128 23 46 so tawi gonɗa ko dakar amadou isma ndiaya 77 426 68 04 so tawi gonɗa ko Wourossogui Habi Seck mbatta ko 77 199 00 86 so tawi gonɗa ko Touba Moussa Diagna 76 678 72 08 so tawi gonɗa ko leydi France Harouna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawis gorel te e jeese meɗena ceerno jibisi laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli kala ceerno jibisi holliti on joguiɗo humre dabare walla mo seyɗani memi donkuɗo ƴellitade guila e jeygu mum ha e dewle mum e ɗannungal mum kala sa jokkodire ceerno jibisi ma yiito hen hoore maɗa
ceerno jibisi ko lasraari yanke kono kadi ko bittuɗo leɗɗe hayɓe en kollaaɓi ene safra ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde nonne kadi diabète e ñabbuji goɗɗi kala cuuɗotoɗe nder ɓalli kala. ceerno jibisi laaɓaɗo listihar so tawi a noddimo a rokkimo indema e inde nene ma wo ƴewane ha sikke elle ko onon gondi. ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje ñabbuji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli. ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno jibisi ne jogui pegge e usula ene nelde e kala bangeji en itta dabare kami humre kala. sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi beele wo ƴewanma listihar kala ɗo gonɗa hande o omo tawe to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam. so tawi noon ko gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde nayyi mbuuɗ, so tawi ko ƴewgal, so tawi noon ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya. kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ko wona ɗum ceerno jibisi ne yarliti ƴewandema taw hay mbuuɗa yoɓani. sa yiɗi jokkodirde e ceerno jibisi fannu ƴewgal beele on saaha nelda Orange Money walla Wave mbatta ko 77 653 03 67. so tawi noon ko numéro makko appel mbatta ko 00 221 78 163 24 82. so tawi noon ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84. ceerno jibisi ne jogui miñum sehil mum biyeteɗo ceerno Alassane Sy on noon tawete koto Nouakchott to legal nettek. so tawi ko tonggode ona 00 222 32 62 04 99. musidɓe tedduɓe ceerno jibisi ene andi noon iwi to Thile Boubacara ene tawe hande to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam o. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande jeetati korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba gouvernement mo leydi Sénégal e tawtoreɗe hoorejo leydi ndi hono président Macky Sall hanki ɓe jooɗima e batu jagorɗo kanko mawɗo leydi ndi wartino feewi ko fati banggue ɗiɗo hen fitinaji bannoɗi ñande alhamisa jawtuɗo hande waɗi yontere kame aljuma jawtuɗo ha fenma aseɗo kala wo holliti mette makko mawɗi no feewi ko fati banggue ɗiɗo hen fitinaji baɗaɗi nder leydi ndi ha tenti Dakar Ziguinchor gam helde e yaltude no yaltirani ala hen kala ko feewi ko yooɗi kono kadi wo adi oɗo saaha ko neldude duwawo wonande ɓen jinnaɓe ɓe sukaɓe men jalti aduna taw kadi koye ɗeɗo hen pelɓodire musɗe baɗɗe ha kene tolnoy 16 fittandu heddi hen hewɓe gañi hen kanko mawlidi wo neldi duwawo ɓen gañiɓe nde dañata cellal duttito e haaju men no feewi wo erima gouvernement o nde darato ha ɓeydo ɓattade wonande ɓen jinnaɓe wasɓe hen sukaɓe men kala ɓe muññita ɗumen ɓe ɗofodira mumen kono kadi wo erima nde yimɓeɓe ɓurata rentade ɗiɗo hen fitinaji ha tendiɗe hen jaltali ha tendi kadi to banggue sukaɓe nde tawno kadi wo yonnani ɗeɗo hen gueɗe ko fate banggue kelgol gila to banggue ko laamu ngu jeeyi ha e privé kala ala kala koɓe ɗacci hen kono kadi kanko mawɗo leydi ndi wo yonni no feewi darde wonande armée leydi ndi ko wayno police gendarme darde mum fayidinde gam faddade ɗiɗo hen fitinaji musdi no feewi wo holliti ɓen ko jamareɓe susɓe sasɓe tabitɓe teni kadi ko dariɓe darde tinde lang ko wona ɗum ko kanko mawɗo leydi ndi wo erima gouvernement o nde ɓeydata darde no feewi ɓeydon nden kay kisala faade ɓesguji leydi ndi wo erima kadi ɓiɓɓe leydi ndi nde gonata yimɓe jeetotoɓe hentotoɓe nde tawno ɗeɗo hen gueɗe kewɗe ne coomo e nder majjuma kanko mawɗo leydi ndi ɗon wo erima losko yañgo no feewi ko fate banggue umminɓe ɗiɗo hen fitinaji e waɓi ɗum kala ma gueɗeɗe kala ndewne ala wala kanko mawɗo leydi ndi Sénégal hanki wo jokkodiri téléphone jagorɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Amérique woni jagorɗo affaire étrangére mo leydi Amérique ɓe kaldi to fannu toɓɓe kewde ko fate banggue gurdam leydi Sénégal on holliti laamu leydi Amérique ne wonde population mo leydi Sénégal
ene wiya tan yo jam artu e nder leydi ndi ɗo hen fitinaji mbasa wadde nde tawno ɗiɗen so mbaɗi hay goto anda gueɗe mum ɗo jahata Cheikh Kanté jagorɗo toppitiɗo plan Sénégal émergent woyirdi ha mimi leydi woni jaydeli bindino hanki wo toɗɗama directeur cabine chef d'état woni président Macky Sall wo holliti ɗum a wodani jagorɗo télécommunication mo leydi Sénégal ɗum ko caggal nde wonno balɗe jonde kene tolno e balɗe jeegom internet kuppede hay so tawi donné arti ko wayno réseaux sociaux yahata ko wayno Facebook YouTube nonne kadi WhatsApp TikTok Instagram Telegram ko wayi hono noon kala ɗo image yaltata walla mbiyen kala ɗo nate ɓosoje nate mum kala jaltata fof koko kuppano kono hanki kikiɗe fof arti ha timmi oɗo saha hewɓe ɓe galano réseau kala dañi réseau garti e nder weeyo ngo hano tinirta ni henna kala ngolɗo henna kelgol wonande kelgol taw kadi ɗo henna seppoji bonɗi wonande cimtol taw kadi arti hen ko on Bocara Sy toppitiɗo ko fati banggue communication golle o holliti kene tolno e nogas e jeenayyi taw ko banque woni ko heela hakkude Dakar kame Ziguinchor ɓe nogas e jeenayyi banque kelaɗo ko famɗi ko kala lebbi tati kam ma waw fewnitede ɗum noon firti ko lebbi nayya ɓen kene tolno e temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo e joyo taw ko agent liggotoɓe ɗin site uji kala ma keeb galleji men jooɗo kene tolno e temedde jeeɗiɗi e sappo guise taw kadi ganduɗa kene ɓuranno wawde newnude tirade haalis neddude haalis kala ɗo gonɗa ɗum kala hande ma sattu no fewi hande noon jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe yillima yogay Dakar e leeɗe mum kala kono kala ɗo garɗa e banque aji he tawata ko rang juɗɗo no fewi no fewi nangue ne wuuli saaha ne wuuli ne ɓitti kono yimɓeɓe kala ko boowal nde tawno ɓe kejjata nder ɗum noon firti ko woni banque uji kewɗi ko kelaɗi mbawani gollade hayso tawi woni ko haalisa neldeɗa no fotiri kala beele tiroɗa ɗum hen saji ko caɗele mawɗe no fewi ko wayno banque yen tokoson walla ɓe tirtoɓe haalis tokoso sa ari woni nokkuji tokosi mbiyanma ko ngala kalis banque aji mawɗi rokkiroji kalis ɗi ɓuuren hewde ko ɓitto mawɗo woni toon ɗum noon firti tan ko jibini caɗele mawɗe no fewi ha ganduɗa ɗen caɗele hande o kala gonɗo hande nder leydi Sénégal ha tenti Dakar tini caɗele ngolɗo henna kelgol ngol baɗengol hakkude alhamisa ha faynma aljuma o kala keddoɗen ha joni ko fati banggue ngolɗona kelgol ko fati banggue ngol kelgol taw kadi ganduɗa ko Pape Samba Diouf kam woni directeur toppitiɗo ko fati banggue golle osan kañumne arti hollirde kene tolno e temedde tato neɗɗo koko jogori yaade foftorde muɗum taw kadi ganduɗa ko hakkude tan joom galle nonne kadi e tottirowo dépasse kala subaka saabu kene tolno e magasin uji jeeɗiɗi taw ko osan woni ko duppa woni hen magasin uji kadi taw ko joomumen waɗɓe jeyɗi men ko wayno station ngaji Dior foof koko heela ɗum noon sa calculi ma taw hewɓe hande o ma keeb galleji men jooɗo saabu ko bonna ko kala ko ma jumen jooɗo ha fewnite mbawa gollitade hen ɗum noon ko tinede caɗele a mawɗe no fewi keddoɗen ha joni koye Sénégal jeeten koto tribunal de Dakar ndey Khady Ndiaye mo ganduɗa mo ñawori mum yanno hande waɗi yontere hakkude mum e Ousmane Sonko kanko ndey Khady Ndiaye kam jeyno salon de massage o ɗo gueɗe ɗe kala ɓennunoɗo kañumne taƴananoma duuɓi ɗiɗi e kasso ko wona ɗum ko noon wonande avocat mum Moussa Sarr holliti ɓe goni koye dossier heɓanade noddidde ñawore nde beele ñawore nde ne uste walla ñawore makko wahlite kanko noon Khady Ndeye Ndiaye omo wawi wonande noddidde nden ñawore kono so tawi ko Ousmane Sonko wawata noddidde nden ñawore saabu o ñawa ko ñawore o tawtoraka ñawore noon so ñawore ma yani a tawtoraka ɗum a wawata noddidde nden ñawore hewɓe noon e namdo jayde weltare TV oɗo saha mbete Ousmane Sonko ko cokaɗo walla suwa taw Ousmane Sonko ne tawe to galle mum cité Keur Gorgui o suwa taw ko toon woni a ɗo tawete troisiéme ha joni keddoɗen koye leydi ndi Sénégal gartaten koye saison gartuɗen koye ɓattugol julde taske wonande jonde tataɓire taw kadi ko heɓanade julde taske gardiɗo galle aynaɓe woni Ismaïla Sow arti e yañade wonande jawɗi taske garoje kala Dakar e kala hitande to Dakar wonande heɓanade julde taske o holliti hikka noon aynaɓe tefankoɓe hewɓe ne jogui jeerto mawɗo no fewi gam jeertade wonande addude kaake mumen so tawi kadi gaddi donc dañji hen nden ko walla sippoji walla gueɗe goɗɗe kala janta hen wooda kadi ko jibinana jomum en F24
ko diɗɗal landaji lundo kame dawriyankoɓe hewɓe moɓodirɓe ɓenne kadi kolliti ñalawma janggo e ɓawa jankala koɓe jippotoɓe booli aɓe noddi kewedi no fewi gam haɓade 3e candidature hoorejo leydi Sénégal mo ganduɗa on candidature mawledi ala kala ko haali hen haydara wonani eyyi wonani ko fati e banggue ala tribunal de Dakar keddoɗen ha joni faala fleur kanko ɗum woni inde nde o andira e nder réseaux sociaux kono inde makko ko ndeyi Fatou Fall janko noon weddama e kaso ɗum ko caggal nde o yaltino vidéo goto mo noddi fisinaji darinoma yeeso procureur kono kadi ko haali ko ala hen kala ko nanni hay seeɗa goɗɗo dariɗo hande yeeso tribunal pikki Chris yani e wi avocat muɗum woni Serigne Cheikh Bara Ndiaye gonnoto Walfadjri ne haala ko wela faade banggue laamu ngu saha kadi ene haala hen gam wiide yii ɗum to banggue ceernagu e gueɗe goɗɗe kala kañum nanggano guila tan wonande guila ñande alende kañum nanggano caggal nde o namdata dik sali jaabade e konngol gotol hande noon wodari to yeeso tribunal gam noddudemo fitinaji faade e nder leydi ndi Sénégal. Amnesty International taw kadi ɓe Amnesty International wi biteɗo faada firdi ɗum o haali ɗum koye jayde T25 monde o holliti wonande seppoji bannode leydi Sénégal balɗe tati gulɗe jaw alhamisa aljuma aseɗo hewɓe kolliti ko 16 fittandu heddi hen kono noon ko nogase tato fittandu e widemo kanko ona maître Ciré Clédor Ly ko avocat Ousmane Sonko windi ɓatake faade jagorɗo gueɗe nder leydi kame jactingol laamu on ɓatake woni hen ko ɗeɗo balɗe kala ko donkuɗo yiide client makko woni Ousmane Sonko guila jagga toon to diwan Koungheul ha ɗo hen o fawani mum yitere teni kadi ko kaɗaɗo yettade galle muɗum ɗum noon omo namdi hol on dalil kanko to woni ɗo ko kaɗaɗo fodde makko jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon Amadou Isaga Kebe hol kabaruji garanen to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa baraka. Saar Abdullaahi Saar a salmitama dennagal hetto Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeheten ko to e gouverneur Guédji Diouf gardiɗo ɗo en département Casamance kanko de holko o habri o yaltini ɓatake yamirore o wi ummade Bignona transport o wi 8 heures subaka yahandema ɗon ha Siliti yahandema ɗon ha to e Jululum o wi 8 heures subaka oto doggata ha heɓanma 16 heures o wi woni waktu 4 heures kikiɗe o wi ko nden lawol ngol uddete o wi ummade kadi Bignona 8 heures subaka yahanma ha to e Kafountine toon yahata ko ha 17 heures woni 5 heures kikiɗe o wi lawol ngol udde ɗum waɗi pour hafere ndenka laamu ngu e dennagal laabi ɗi fitinaji ina kewi wonde hen kamɓe joom kaju en gollotoɓe ɗo ɓe kolliti kamɓene ina wayno kamɓe de golle mabɓe dartima ina wayno ko hen ɓe keɓanno dépasse ɓe jooɗima fodde balɗe 5 ɓe gollani ɗum ɗon noon ko fitinaji gonɗi ɗo e Casamance waɗaniɓe caɗele no fewi ɓe ewnima leydi ndi yo dutto e deeƴal beele golle ɗe ne mbawa kontinde kamɓe maɓe dawa nde ɓe ñaama tawreɓe Ziguinchor kolliti kamɓene oɗo saaha joni tanno ko garitino hande ñooti ina wayno kamɓe de ñalla tan ko ɗanade holko addi ɗum oɗo fitina fodde balɗe 10 walla fodde jonte 2 ina gayenna ina duumi e oga région ina wayno hande makko ummade ga taw fitina waɗi ɗum waɗi hay goto talani yaade jeere saka sooda comtol addunaɓe kamɓe nde ɓe kolliti caɗele mabɓe ñamale nan ndewe mabɓe loosuji ina ndewe mabɓe ɗum ɗo ɓe kolliti oɗo saaha kamɓe ɓe gandi nde ɗo julde kam kamɓe hikka wona julde mabɓe ɗum noon eɓe gandi tan deeƴal leydi ina moƴƴi e aduna o ne moƴƴi e mabɓe so eɗen gandi heddi ɗo e julde ko balɗe nogas hade hande ko 16 heddi ɗo tan ko balɗe 22 walla balɗe 21 ɗum noon ɓe kolliti holɗum kamɓe yimɓe ɓeyde eɓe gonde caɗele holɗum ɓe jiyani jawɗi oɗo saaha joni tawno ko jawɗi kewi ɗo e daral ngal ɗo turɗa e beddaji foof ma yi holɗum jawɗi ina kuumi ɗi nana gayne ɗi nana jeeye ina wayno noon kamɓe de ɓe cuwa soynade ɗo taw oto ina addi ɗo ene jawɗi pour julde taske so wona ko wonɗo e dare ɗe ɗum noon yimɓe kolliti kulhuli mumen beele ina jogori dañde layyaji walla jogorani dañde layyaji ɗum ɓe kaali ɗum ɗon
eɗen gandi holɗum kadi jogiiɓe produit ji ɗo e nder Casamance gila e mangoje ha e orsuji ha e mandiriji e limon kamɓe de ɓe kolliti caɗele mabɓe produit ji mabɓe nana bona to ladde to ɓe mbawa dañde autoji garana to ɗiɗo produit ji wawde addude ɗo e nder Ziguinchor walla to e Sédhiou ɗum noon ɓe kolliti ko fitino addaniɓe ɗum ɗon ndeɗo bonnande ina heewi e mabɓe hande ina wayno ko perdement wonandeɓe hay goto ummata ko ɗo ene soodoya hay goto ittata toon adda ɗo hen wawa yeeyde ɗum ɗon no waɗaneɓe caɗele Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko motto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodire Sar Abdoulaye Saar yalno ke walde jam Amadou Isaga Kebe golle man jooɗi peewi Ziguinchor woɗɗani Guinée Bissau sumgoji jawtunoɗi guila ñande alende ha ɗo henna jencudi ndi soit tawa yaltude haalaɓa kono kadi nelaɓe sédiyawo yo jurni to golle ɗe kala ɓe jonni sumgoji ɗi ndewi lawol tinaka en fitinaji haydara kono ɗo saaha ɓe cabbi tan ko ha jencudi ndi yalta haalaɓa to leydi Mauritanie paɗena wonande boñ mo Allemagne sifani leydi Mauritanie kene tolno 19 million ko preji euro ɗum noon ko wallidde awo leydi Mauritanie kono koye awo fannu awo fina tawa ɗum noon ko hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie kame banque Allemagne taw kadi nden sifande waɗi koto noksode tawtorede jagorɗo awo mo leydi Mauritanie wallidde awoɓe taw ko awo fina tawa ha situji mabɓe awo ɓuri wawde darade no feewi gam haɓade kadi jonde wasam gollago beele ɓiɓɓe leydi ndi ɓuri wawde gollade ɓe mbaɗi hen noon gollorde mawɗe no feewi haaɓe ƴellita fannu oɗon awo no feewi e nder leydi Mauritanie ha tenti noon toon to Nouadhibou Dande Maayo ɗo awo ɓuuri feñje nder leydi ndi batu jagorɗe hanki e tawtorede hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani kame gouvernement muɗum batu mabɓe hanki arti e toɓɓe ɗiɗi kono toɓɓere hen wotere ko artude ko fate banggue bidon villa leeɗe noksoɗa taw ko ɓuuriɗe bunje no feewi tampude so tawi ndiyam ari heewi ko wadde tuɗa ndiyam walla waɗa yoolayru mawdu no feewi kono kadi jagoɗɗo kotki o wo holliti kene tolno e 13 to tujunino to tujuni kene tolno e 13 ujunere e temedde nayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi parcelle woni ko laamu ngu fittino ha laaɓi gam wallidde yimɓeɓe e logement ji ha mbawa hodde toon koɗale mawɗe no fewi holliti ɓoyata ma ɓen geggine nawe toon to legga nawe to nagala zone 22 guitte to 28 nawe to zone 22 ha jomin ɓuura wonde koɗale moƴƴe no fewi kono kadi wo holliti laamu ngu ma rewido ɗen gueɗe ko ɗen gueɗe goni puɗɗade toon to Axus gam laamu ngu nelde toon beele logement ji mawɗi mbaɗe toon ɓen e kala saaha dañoɓe caɗele e jayiyaji yoolayru ndiyam e gueɗe paɗe ɗin fannuji kala mbe mbawa dañde koɗale mawɗe taw ko timmuɗe no fewi kowona ɗum ko hanki laamu ngu arti e caɗele guurade to kiifa e ko taari ɗum kala ɗen caɗele ko caɗele ndiyam ɗom ka teskede toon ɓe garte sifande nandiral ko fate banggue kees walla mbiyen boñ walla mbiyen boñ arab boñ taw kadi ganduɗa ko arab guittanoɗo haalisa jonɗi no fewi beele kadi ko fate banggue ndiyam foode toon to guuray koye sara Bakel takko maayo ngo leydi Sénégal ndiyam foɗete toon ha yettoyo to kiifa beele kadi diwan o wawa dañde ndiyam timmuɗam taw yalti koye maayo ngo Sénégal ɗen peeje kala ko darade beele kadi ɗen gueɗe kala gona e jaam e kisala joguiɗo konngol gouvernement mo leydi Mauritanie wo arti ko fade banggue kuppugol internet ɗum ko caggal débat ji hewɓe namdi jaydiyankoɓe hanke commentaire makko caggal on batu jagoɗe wo holliti laawol ene rokki gouvernement leydi Mauritanie koppude internet e nder genni ndi so tawi kay coynaki jaam walla ɗo fayi to kala fewani ha jaam wawa artu ɗum jeeyi sababu noon leydi Mauritanie tañño internet ken tolno e balɗe jeeɗiɗi ɗum ko hecci hanki o jamma ɓe gartiri oɗon internet e ndera leydi ndi Mauritanie cour suprême mo leydi Mauritanie riwti yogay landaji londo ko gullitino e sumgoji bannoɗi 13 lewru mai kene tolno 36 taw ganduɗa ko ɗerewol gullitagol ala hen kala jaɓagol foof riwtama ha laaɓi jomen ngaaluji taw ko iwɓe toon to Tunisie gam wadde jonde mumen e nder leydi Mauritanie to banggue patronat en hakkude mumen e gardiɗo patronat mo leydi Mauritanie tawtoren nden jonde jagorɗo jeegomo leydi Mauritanie addiɓe ko yidde wadde ngaaluji mabɓe e nder gendi leydi Mauritanie gam gollodade ha golle ɓuura kadi ƴellitande tawno ko haalis addata kalis so waɗama e koyngal tuuba walla e banque walla uddama ha tiiɗi on kalis jibinta saɗani kalis ne jibina tan ko kalis battaɗo gollorgal ne jibina
ɗum woni ko addat ɗum jeeyi sababu noon ɓe ngari yilloyade hanki o toon to port autonome mo Nouakchott hol golle ɗeɓe poti wadde nder leydi Mauritanie kadi ma wallit ɓeskuji leydi ndi ha mbawa gollade hen jokkodiral e fannu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala temedere sappo e ɗiɗi wonande gendarme walla mbiyen temedere sappo e ɗiɗi koñinke taw ko koñinkoɓe Mauritanie ɓe hinde laafaji mbulaji nawanoɓe toon to Centrafrique woni RCA taw koye 7e bataillon ɓenne kadi garti heccenke o toon to bowal diwoje ngal Nouakchott ko toon ɓe jaɓɓa eɓe gonde hoorejo mabɓe woni en mbiteɗo Seyida Mohameda Aboubacry ko on ɓe Abi Bakry ko on ɓe gondi kono kadi ɗum ko caggal wonande nde jagorɗo kono hollinno wonande koñinke mabɓe goto wasi fittano muɗum toon to Centrafrique kono kadi on wasi fitta ɗum koye ñaw wonane fellane fiya walla goɗɗum ne hefti ɗum gila tan 2013 2014 ha yettiɗo en koñinkoɓe leydi Mauritanie ne doga koyɗe jaam toon to RCA Centrafrique beele jaam dumiɗone arta toon gouvernement mo leydi Mauritanie holliti subaka hande o darde mum ko yidde umminde campagne haɓade ko fati banggue autoji location taw ɓe luwata ko sukaɓe keɓani duuɓi kellifuye permis walla ni dognude autoji taw ko mineur en ɗum noon ne teska e kala saaha nder leydi ndi ne heewi addude caɗele wonande ɓiɓɓe ɓattiɓe bamumen walla yummumen ɓe yummumen bawmen jogui haalisaji e kala wikki en jomum ne heewi yaade luuya oto yaltida e sehila mum ɗum noon heewi ko bomde adda accident aji walla goɗɗum laamu ngu yidde mum ko darade ɗeɗon ittude ɗen gueɗe kala sen giwi to leydi ndi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali julde taske ɓattima teskama oɗo saaha wiɓe hewɓe kay batti haqqillaji men koye jeybaji janani e kulaji janani e bitikeji kamɓe magasin uji kala mo jiiɗa kala yiiɗi dañde wutte joɗɗo woni hen ko jawɗi woni hen ni ko yidde porfide sababu ɓe gandi oɗo saaha so yonti woni kala koyngal tuba mum wonko woni hen no fotiri kala ɗum jeeyi sababu commissariat de Koulouba e gardegol brigade de police Souleymane Traoré ɓe mbawi jaggude kene tolno e bandiji joyyi taw ko mawɗi no feewi ɗin bandiji noon kañumen jangguinta bandi on tohsan kon guila e guykaji hay goɗɗuma kono kadi maɓe dorokina koye mabɓe haaɓe natta yiide mbiya tat deɓe puɗɗo hoccude fetilaji mabɓe kamɓe noon naggama mabɓe jaaseje laaɓeje kurusaji woni mabɓe ko wirdoɓe kurusaji deftere Qur'ana ne wonde dorog kewɗo no feewi kame gueɗe goɗɗe kala kame fetilaji e gueɗe goɗɗe kala hen nde tawno se mbi wirdoɓe kewɓe hen jogui koko birdata beele mbasa yiyede so tawi ne gujjoya koye oɗon fannu ɗum noon police nanguiɓe kamɓe kala kono kadi hollitama wonɓe wonduɓe mabɓe kono kadi ɓe qirlima ɓe keeli woni nokkuji kewɗi jagorɗo wonande gueɗe nder leydi kame jatingol laamu woni Daouda Ali Mohamedine woni kadi erima population nde gollodirta e laamu leydi ndi ha tente police nde ɓe jogoto téléphone aji ɓen walla numéro ji ɓen mbawa jokkodirde men kala ɗo jiiɗon ko fewani mbawon jokkodirde e ɓeɗon jonde sappo e tati ɓiire taw ko remoɓe wiro e nder leydi ndi joɗodima e jagoɗo taaridi nden jonde laati koto galle Koulouba e tawtorede colonel Assimi Goïta kamɓe ɓen remoɓe wiro woni bukki kamɓe kala mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no feewi siftinde on leydi Mali wasino wonande arde yesso to banggue ndema wiro ari yesso ko leydi Benin rewi hen ko leydi Burkina Faso rewi hen ko leydi Mali wonano leydi gadidi kadi leydi ɓurdi wawde hemde ko fati banggue bukki kono kadi bukki dañaɗi ɗi prix mum teskama wonande dottama toon to galle Koulouba wonande ko 60 mankuɗe mbuuɗu kala kilo kono kadi yiddeɓe oɗo saaha ko laamu ngu nde wanjata jungo mum e catal mabɓe ngal no feewi beele kadi ɓe garta e yesso gam wawde tigui ƴettide place mabɓe wontude yesso remoɓe wuro e wiro e nder leyɗele taariɗe leydi Mali mouvement M5 RFP ɓattaki mabɓe moɓe jaltini ɗum ko jonde nde mbanno toon to joɗorde mabɓe Mali Koura ko toon mbanno joɗorde mabɓe gardogol Modibo Sidibé ɓe kolliti ɗiɗo hen sumgoji référendum battiɗe nder leydi ndi ɓe jadata e wiide eyyi saabu won gueɗe kewɗe jaɓɓaɗe nder leydi ndi won uddaɓe guddira ŋañalde no feewi hajjiyankoɓe leydi Mali laana men gadi ka yeehi wi to Bamako lamorgo leydi Mali yaɓani toon to Arabie Saoudite hitande hikkande noon Mali winditi yahoɓe Makkatul Mukarrama ko 1030 hajjiyanke
gaga hen hitande 2022 mayne de ko ujunnaji jeegomo tan jano kono kadi biyeji hikka ɗi teskamane caɓori no fotiri kala hayso tawi woni ne seeri ko million ngaji 4 pawɗi million ngaji 4 pawɗi capantati ujunere ko fawi ɗum woni hikka ɗiɗon a biyeji sengiwi to leydi Mali ko to leydi Guinée Conakry paɗen brigadier de la police taw kadi ganduɗa biyeɗo Djibril Thiam kam wedde Djibril Camara kam wedda e kaso jeeyi sababu weddede mo e kaso ko dennoɗo kaso o renanno ko ɓen dumbaɓe kono kadi teskama waɗa trafic e kala saaha wonande drogue nannude ɗum toon to kaso to on drogue noon o nanguira kene foto wonde 10 kiloji 10 taw ko drogue fano koye dumbaɗo goto gonɗo toon on noon irino kene yoɓamo temedde jeetati ujunere franc guinéen on illo ne yoɓamo ɗuma ndew aduna num kanko noon wo yiita kono kadi hollitama wona ngol tan goho ɓami wadde ɗeɗo henna gueɗe to Guinée keddoɗen jeheten ko toon to diwan Lola noon woɗɗani keerol hakkude leydi Guinée kame leydi Côte d'Ivoire to diwan bireɗo Bossou en tawetewte to wuuro wiyetego Drita noon ne tawe e ndeka diwan mo Lola finoɓe toon kolliti o saaha ɓe guuri ko kulhuli mawɗi no feewi ɗin kulhuli noon wonko feeñe mabɓe ɓe meeɗa yiide ɗum feeñi toon ko caggal kay nde ndungu ngu rokki ha moƴƴi no feewi sabu oɗon gandi on diwan koye diwan Côte d'Ivoire tan ɗeɓe wade jeeyani ko ndungu tigui jamma e ñalawma toɓat ɓe ndemi kakkawo kame ndema mabɓe kala ha moƴƴi oɗo sahna ɓe teski toon wona ɗon tan koye guure kewɗe takkiɗe ɓe kala ɓe teski toon ko ñooƴi ɓutti no feewi ɗin gilɗi noon aɗi mbaɗi koyeje ɓutti no feewi ñaami kala koɓe ndemno tede kadi beeli ɗiɓe lotano ɗeɓe jaranno kala saabu hewɓe hen lotta koye calli e beeli ɓe kolliti kala ɗo garɗa tawata ko gilɗeji ɓutte taw koyeje ɓutte ene puttini e nder ndiyam ɗam kala hen ɗo ƴoogɗa tawata hen ɓe kolliti oɗo saaha ko caɗele mawɗe ɓe guuri toon ɓe e rima laamu ngu nde wata wawde notta deɓe ɗeɗo hen boneji ɗiɓe guuri toon to Côte d'Ivoire paɗin réfugié ji iwɓe toon to Burkina Faso ne gaari moltat to camp réfugié ji taweteɗo ken wona kilométre uji 10 hakkude buna hakkude me buna tawete koye région mo bun kani tawete koye nder leydi Côte d'Ivoire ko toon ɓe molti caggal nde laamu ngu mahaniɓe to nokku maɓe goni kono ɗo saaha gouvernement mo leydi Côte d'Ivoire miccima gonga ni ne yiiɗi réfugié ji dogɓe toon arɓe molade leydi mumen ɓe diwtata kono ɓen kay sene gara woto garde daabeji men ko wayno nayyi beyi baali gam teskede kanko on jagorɗo o holliti wonande 25 mai batu jagorɗo mabɓe cakkitiɗo kanko on fidèle soro o holliti wonande teskama wonande ɓen fuɗɗi ɓaddude daabeji men fuɗɗi ɓaddude fitinaji e nder leydi Côte d'Ivoire caggal hakkude ɓen remoɓe taweteɓe leydi Côte d'Ivoire kamɓe ɓen doga molten arduɓe ne garde daabeji men ɓe jiiɗa ɗum wona origine haare e nder leydi mabɓe to Côte d'Ivoire ɓeydogol coggoji kuɓɓam ko wayno coura facture aji muɗum tijja ko goo lewru fandu wi jagoɗo pétrole gam teskede pétrole ne seeri o saaha mo gonɗen to leydi Tchad teskama toon hanki tala alarba pelɓodiral bongal waɗi hakkude armée leydi ndi kame rebelle mo FNDJT ɗum waɗi koto hedde banggue keerol leydi Tchad kame Libi on rebelle moltotoro e kala saaha e ceene leydi Libi ɗum no waɗi koye nokku bireɗo Tibesti kamɓe koñinkoɓe leydi Tchad kamɓe jani base dose taweteɗo toon kene wona sappo kene wona kiloji 8 hakkude wuuro Tibesti ko toon ɓe jani mabɓe jooɓima ken tolno e nogas tato fittande rebelle ɓe gañima hen kamɓe armée leydi ndi kene tolno e jeetato kono rebelle communiqué mo yaltini ɓe kolliti ɓe jooɓima ken tolno e 15 fittandu taw ko jeeyaɓe koñinkoɓe leydi ndi to leydi Ghana Burkina naɓe arɓe molta to leydi Ghana namdiɓe asila ɓe goni ujunnaje 300 Burkina najo ɗum noon holliti ɗum ko catal bitegal GRP liggodiral e HCR ɓe kolliti ngol binditagol ko hankiɓe mbaɗigol hakkude keero leydi Ghana kamɓe Burkina Faso ujunnaje 300 yiltoɓe asile dogɓe to Burkina Faso to Rwanda gorko tumaɗo kam walliti ngaluji ko fati banggue génocide bonɗo bannoɗo toon to Rwanda génocide mo utsi hakkude Tutsi ha ganduɗa waɗi kene wona ujunnaje million ngaji yimɓe mbasi hen pittal men kanko mbiyeɗen Filici en kaba duga kaba biyeteɗo
Kabuga kanko biɗeɗo Kabuga noon nangganoɗo jogorno ñaawi toon to CPI taw kadi jogorno ñaawdemo ni ko loni e hoore mum ngam teskede ne waɗatno ngaluji mum ngam wallide nde ɗon haare bonde leñamago arnode toon to Rwanda hollitama o ñaawetake ngam teskede ɗo sa haqqille makko ko jaaɗo to RD Congo ñiŋoje mawɗe no feewi ñiŋa ɗum wonande MONUSCO taw ganda ko laafaji mbulaji taweteɓe toon to RD Congo ɗen ñiŋoje mawɗe noon hollitama ene gasa ɗen ñiŋoje ɗi ɓe goni koye miijo yaltude leydi Congo to jolam jaɓeri Canada ko cummusɗo waɗi toon ɗemɗe cumuji ɗiɗo dumunnaji kala ha ganda balle kewɗe jettima toon to Quebec toon kadi ko cum bonɗo waɗi toon curki muɗum ha yetti to New York ne tawi nder leydi Amérique kene wona million ngaji 6 piccal 5 neɗɗo hanki guite mumen kala gojji ɓe ɗojjat ɓe goddi kala kaaɗi ngam asmano kala wonti ko curki teskede kala hitande oɗo saa so yonti toon to Canada cumuji kewɗi ne teska toon no feewi to Allemagne c'était timmuɗo to Brésil ngam sifondirde laamu leydi Brésil wadde recruté wonande ɓeena médecin en infirmiére uji kamɓe médecin ji taweteɓe to leydi Brésil mbawata gollade leydi Allemagne ngam teskede oɗo saaha leydi Allemagne population ne hatoji e doctoreɓe safroɓe ngam ŋakkugol yoga e cuuɗi a safara mabɓe to leydi France ko jangu waɗi hande o ngun jangu noon waɗi koye nder parka mo Annecy parka mo de Nancy ɗum noon yimɓe jeegomo gañimi hen kanko on gorko Badru o jeeya koto Syrie o joguiti ko laaɓi o gañi sukaɓe nayo e ɗiɗo woɗɓe taw ko mawɓe kanko noon wiyama teeb andaka noon holko jeeyi oɗon sababu to rahamallah hanki ko pelgodiral bongal waɗi ɗum noon ko koyninkoɓe Israël yaaɓe toon to Cisjordanie ngam yaltinde toon galle Palestine najo goto egginde ɗum wonti ko poɗendure caɗele mawɗe fewi jamma o hanki kala waali ko haare bonde goto waɗi hen noon Palestine najo goto wasi hen fittano muma waɗi hewɓe gañiɓe hen to Afghanistan ko attaque waɗi taw koye juma nabawi e nokku biyeteɗo Fazbad noon ko toon waɗi e nder juma goɗɗo ɓe juulanno maayɗo kamikaze goto ari joƴƴini bombo on fetti toon kene wona 11 neɗɗo goɗɗo maayi hen 13 gañi hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji gueɗe nden kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena